en jetti geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nelaɗo men korsuɗo korsinaɗo jiɗaɗo jiɗɗo en nula emen yettini haydara ngakkinani nulaɗo mo jamirden e kala saaha yen juul en jetti jinnaɓe men nene e baba wonɓe sababu garal men e o aduna en jetti ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to aada en jetti uddiɗɓe ɗe dente groupe aji men whatsapp rendoji fulɓe nde pinɗen foof eɗen naftodira hen eɗen jewtide hen eɗen mbasodira hen en juuli e nulaɗo men tudduɗo buudal yurmede so feri feeñi feeñede windere ɗon to daneri Seki Ɓaleri ɓooyani buudal yurmede feri feeñi feeñede windere tawa ene feeñji eɓatake ngal buudal yurmede kala mo somti on ɓatake ñande alhamisa ene tawa hen ɓatake ko fate hirjino banggue cellal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal pelle men dendagal rendoji fulɓe jaam Allah waale mon en mbino kala alkamisa ma en gaddu ɓatake comdiɗo e buudal yurmede ko fate cellal ɓalli ɓatake mo musidɗo men ceerno Abdoulaye Sarr hewno addande ene kala saaha e ɓatake mo bani men debbo Fatimata Zahra Sow mo hewno addande ene kala saaha musidɓe tedduɓe hande ne ma en ɓawlu hen seeɗa ko fate cellal ɓalli e oɗo ɓatake ñalawma hande ma en kaal hen rafiji ɗiɗi tawa kadi ko rafiji tampinɗi e oɗo saaha lappol palol Dande Maayo ngol rewo e worgo ha Mayel Gambi ha to leydi men Mali e leyɗele takkiɗe en ma mbiyan e nder dongle Afrique ɗiɗo rafiji woni e oɗo saaha hande oɗo rafi biyeteɗo Ndogoredu woni ko tubakoɓe walla docteur mbiyata la jaare e oɗo rafi kadi biyeteɗo paludisme woni jontinoje tawa kadi ko rafi mo ɓowɗi gaddata teskaɗo hande ko rafi ɓurɗo wawde warde e dendagal rafiji e nder windere ha tengti e nder dongre Afrique ko rafi kadi jawranɗo sukaɓe musidɓe tedduɓe ko adi foof no kewden wiide ko cellal woni e fo kala ngaalu kono kadi ko laaɓal woni afo cellal nde wono rafiji kewɗi ha tengti e ɗiɗo rafiji ɗiɗi ɗi jofiɗen musidɓe tedduɓe ene teska ko wasde toppitade laaɓal addata ɗum ko fati oɗo rafi biyeteɗo paludisme soɗon taxi so mbi koye nder Afrique ɗum ɓuuri hewde e nder Afrique kadi ɗum ɓuuri hewde koto wiyete zone tropical musidɓe tedduɓe ko wasde toppitade laaɓal ko nokkuji ɓurɗi hewde saltoyagal ko nokkuji kewɗi leɗɗe e kuɗoli walla mbiyen puɗoji ɗi kesetake ɗi toppitaka ko galleji kewɗi ñooke koto toɓoji toɓata debba mbaɗa beeli
koto dijje dufete e galleji mbaɗa beeli koto ndiyam ƴogate musidɓe tedduɓe mbaɗe e bignoire uji mbaɗe e siwoji kippe tawa hippaka mbaɗe e tasaji mbaɗe e satallaji tawa hippaka nde won noon ko ɗe gueɗe ɓoyngu yiɗi ko kuɓeje e galleji ɗi kewɗen tawde ñooke nde won noon soɗon teski kala huɓere walla kala suudu ɓurdu hewde ñooke nde won noon ɓowngu wawi yiyade ko jamma to ñalawma ari ngu ƴewata ko ngu suuɗi ɗon noon to waɗi ñooke comci liggaɗi comci e sakkosaji kewɗi cornaji less leece comci ñappaɗi nder suudu musidɓe tedduɓe tasaji kippeteɗi pawdiɗi e dijƴe moftateɗe ko hen ɓowɗi ɗi kewi suuɗade ɗi cuuɗo hen ñalawma so jamma ari ɗi jalta ɗi gadma ɗi gata ɓesgu ma ɗi mbaɗe ma oɗo rafi musidɓe tedduɓe oɗo rafi biteɗo jaare walla mbiyen reedu dogoru ko rafi kadi taw ko rafi épidémique so wiyama rafi épidémique noon woni ko rafi mo heewani wonde cas isolé so ari heewi ko rabde yimɓe ha heewa sa ari galle a tawi neɗɗo goto ne doga reedu wonde reedu dogoru ɗoɗo janggo walla ɓawa janggo sa renaki musidɓe tedduɓe ma yimɓe hewɓe doguededi cikkama to galle mum woni sa yeehi dispensaire walla hôpital tawa galleji kewɗi ha guuri hoddiɓe ene gaddi sukaɓe mumen ene gaddi mawɓe mumen ene gondi e deedi dogoji musidɓe tedduɓe ko ɗum woni ko wiyete rafi épidémique tawa kadi ko rafi ɓurɗo yawde rabde no feewi nde wonno no mbiɗen neɗɗo goto so dogama reedu hay soko cukalel so dogama reedu e galle ene wawi rabde sukaɓe galle pop ene wawi rabde musidɓe tedduɓe yimɓe galle o pop ɗon kay ɓaade laaɓal ngal toppitaka ɓaade laaɓal ngal tawetake e ngon wuuro walla e on galle ko ɗum waɗi mbiɗen yo yimɓe tinno yo toppito laaɓal kala jaaɗo dow wuuro jaaɗo hebloyade musidɓe tedduɓe wona mawɗo wona cukalel nde won noon no mbiɗen ni sukaɓe ɓen jiyata ko mawɓeɓe mbaɗata kala no mawɓeɓe jiiri mawɓe ko noon ɓe mbaɗata donc jangguinde cukalel e peewal e laaɓal wona wiide ɗum wanni ala ko an mawɗo mbaɗata cukalel nguel yiya nguel watta wadde noon nguel watta ñembudema so nguel ñemmanima noon koye gansanga poɗɗa wiide nguel wanni ɓaade nguel waɗani no poɗɗa wadde mo yalla no mbaɗanoɗa musidɓe tedduɓe ɗum noon wasiya men ko mawɓeɓe yo tinno caggal no jeeyi hebloyade caggal no jeeyi kabinaji ɓaade oɗo saaha joni Allah ne waɗi kutorɗen koko wiyete satallaji musidɓe tedduɓe heewide neɗɗo yeehi tab kabina o hebloyi o yalta sa teskima momo min ko teskimi jiiya jomum ko jungo woto leppi ko jungo nana ngo woto leppi musidɓe tedduɓe jungo heddigo ngo leppani haalo pulaar noon mbi ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa deke en gandi o coɗiriɗo jungo woto on kam juuɗe mum laaɓani on kam wiyetake waɗi hen sabunde saabu sa waɗiri sabunde a wawa lottade jungo woto ɗum noon wasiya men ko kamɓe mawɓeɓe enen mawɓeɓe caggal no jaaden hebloyade so sawi sabunde nan toon so sabunde ala toon hay soko boowal ɓuuri moƴƴude ko waɗa boowal sa yalti hebloyade ƴettu sabunde mbaɗa e juuɗe ma ƴufna ha ƴufa walla ƴeewa omo savon liquide ko wawi wonde foof ƴufna juuɗe ma ha ƴuufa coɗoɗa ha laaɓa ƴeewa holkisade hakkude ceguineji ɗi nde won noon ko ɗon virus kewɗo heewi nadde musidɓe tedduɓe so tekkere ne woodi walla serviette ne woodi momta hen juuɗe ma ha sojja nde payayi yimɓe musidɓe tedduɓe nde won noon sa waɗi ni an ka baba galle a waɗi ni nene galle waɗi ni
so ɓooyima sukaɓe mbattu wadde noon so koɗo yillima so alano on habitude wadde noon ma waɗ wadde noon ma wattu wadde noon so koddiɗo soynima ma wattu wadde noon andi ko peewal andi ko laaɓal musidɓe tedduɓe ɗum danda ene rafiji kewɗi danda ene raaɓodirde rafiji kewɗi heewi to jiiɗen guelɗo cukalel doga reedu nene makko ƴetta satalla salɓi laɓɓinamo laɓɓiniramo junngo woto ngo junngo nanga satalla ngoɗo junngo nanga poddo samburu woni tigui sukaɓe to kewi heblade jaaha saaha ko junngo nano ngo heewi nangude musidɓe tedduɓe satalla ka junngo laɓɓinirɗa ngo garta tawa labbi jungo ma laabani nangaji wuddu satalla walla e nangal satalla goddo ara ƴetta nanga kan satalla ya hebloyade walla yaha walla hebla tokosa ɗon to nangi satalla ka musidɓe tedduɓe tawa mboroso nanayi satalla he on nanga satalla ka mboroso walla virus o naata juuɗe makko o ara o ñamda yimɓe walla o salmodira yimɓe walla an yummirade law ƴiɗɗo laɓɓiɗɗo guel ɗo cukalel gayna paya e liɗɗi maɗa gona e baccude liɗɗi walla gona e fewnude leguime maɗa walla gona e siwde attaye walla gona e wadde tufam walla gona e tajje mburu e wadde café paya e yimɓe calwa ɗumen musidɓe tedduɓe virus o naata e mumen eɗen foof garoɗen joni joni deedi dogoji walla ngel ɗo cukalel yaha joni ɗo hennene ngel yaha ɗo hennene dow wuro tawa ngel wondere dogoru ɗon fitte walla ɓofte wasa lawƴede walla no mawɓe nde kewɗen wadde hande waɗe couche agité wedde virus o musidɓe tedduɓe fofango naata yimɓe walla sukaɓe pija fijoɓe laabi jabba hen walla mema ɗum musidɓe tedduɓe ɗum foof ne ɗaɓa wona e laaɓal en teskima hande e guure men guila e guure mawɗe ɗe ha e guure tokose hande kala to jaaɗa musidɓe tedduɓe couche agité nana bedda ɓe hen joguiɓe hurgaji ayat jomum itta couche gayna tolnira caggal huɓere muɗum kala tawrede tolniɗa ko couche uji kewɗi kala beddaji garɗa ko couche uji agité kewɗi bedda ete ko sukaɓe men pijata e beddaji ko sukaɓe men pijata e laabi pijata e booli musidɓe tedduɓe ene adda labdir ene laaɓa ene raaɓa ene adda daɓodiral deedi dogoji ɗum noon couche agité foti waɗede koye saga poubelle walla mbaɗa e poubelle maɗa yeehe wedduye tawa kadi musidɓe tedduɓe koɗo woɗɗi wuuro walla koto woɗɗide sukaɓe pijata ko ɗum tigui mbiɗen laaɓal woni afo so cellal woni afo kala ngaalu ko laaɓal woni afo cellal musidɓe tedduɓe tinnoɗen e laaɓal tinnoɗen e laaɓal no kewɗen wiide ni ha tengti ona rewɓe mbaɗa heewi haalde mbaɗa wi neɗɗo foof ne foti laabde kono laaɓal kadi ko debbo foti ɓurde laabde nde wonnoon ko onon goni pop so debbo laaɓi laɓɓina galle laɓɓina nder boowal laɓɓina joom galle mum so debbo laaɓi laɓɓina juuɗe mum laɓɓina cuisine mum ko onon defata ko onon sawata charvon ko laaɓi yimɓe ñaama ko laaɓi tawa hay goto rafetaki musidɓe tedduɓe so debbo woni danka galle foof woni danka so defi o defata koko laaɓani so wuppi o wuppata koko laaɓani so fitti o fittata koko laaɓani musidɓe tedduɓe so debbo woni danka noon galle jiiɓima ɗum noon teppude laaɓal bandiraɓe rewɓe ma en jubbu seeɗa ko fate oɗo rafi biteɗo paludisme no mbiɗen ni ko ñooke ñooke ko puɗi ko leɗɗe tawa kadi ko leɗɗe ɗe mbaɗaka traité e puɗi musidɓe tedduɓe ñooke ñooke e diƴƴe dufuteɗe ko ɗum heewi addude paludisme nde wonnoon ɓowngu seɗen teski hande e guure men ene kewi ɓowdi ceeɗu e dabbunde e ndungu fof ko ɓowdi nde wonnoon en batti wadde guese maaro tawa ko guese doseteɗe e kala saaha guesa maaro yiɗi ko ndiyam ɓowngu noon musidɓe tedduɓe jibinta koye ndiyam ɓowngu waɗata ko ɓoccoɗe ɓowngu fof so felliti doccinde ene toccina ujunnaji kewɗe ɓoccode lawol gotol ɗen ɓoccode noon koye ndiyam so tawi ndu heɓani ndiyam
e belel ndiyam walla e biñoir baɗaɗo ndiyam walla e siwo baɗaɗo ndiyam musidɓe tedduɓe ngun ɓow ngu dañata to ngu ɓoccini ko ɗum saabi hande guese maaro parcelle aji toujours ko ndiyam woni ɗi ɓoccini hen ha heewa ɓowɗi keewa adana ko ndungu tan jeyten ɓowɗi so beeli mbaɗi toɓoji mbaɗi ɗi ɓoccini hen ɗi cuuɗo e kuɗoli he so jamma ari ɗi jaltali gati yimɓe so ceeɗu ari musidɓe tedduɓe ndungu tatti yiyede ndiyam natti beeli natti yiyede nattani yiide ɓowɗi ko ɗum saabi e oɗo saaha hande ɓowɗi ne keewi kadi dijje ne keewi joni nde wonon Allah addini robe ngaji en keeɓi forage uji en keeɓi boyli to garɗa foof demeje nana ndufe taroɗe men e mbatta fosuji ko dijje ɓe hen mbaɗa mbalkayel boowal tawa uddaka e kala saaha garɗa tawa hen beelila ɓe hen ko ndiyam ne wama e beddaji ko hen ɓowɗi juuroto mbaɗa hen ɓoccoɗe mumen musidɓe tedduɓe ɗum noon toppitoɗen laawal toppitoɗen rufde dijje toppitoɗen caloɗen sabbinde woni tigui lewloje meeje e dijje ɗe moƴƴani joƴƴinde ɗum ñalawma kurɗo balle ɗiɗi balle tati walla wallinde ɗum e seɗen dufa dijje kadi dufen dijje to joñi mbasen sarde dijje e kala saaha usten ñooke e kala saaha an joom galle gona célibataire walla gona marié e nder yontere foof ne waɗi ñalawma ma liggaki tinno ñalawma ma liggaki o naat nder suudu maɗa mballa joom suudu maɗa nde won noon joom suudu ne wawi fittude kono ala doole no feewi naata nder suudu maɗa jaltina magasuji ha laaɓa jaltina sakkosaji e wolisaji pawdiroji lemodiri nder suudu pooɗa leeso ligo leecal ma manggal gongal nder suudu pooɗa ɗum dirtina armoire uji less o fitte ha laaɓa kala hen ko ganduɗon naftaraka jaltinon boowal wedduye kala hen comci ɗi ganduɗon noon ɓornaki miskineɓe Allah no woodi dokkoɗo ɗumen cakkoɗon ɗumen musidɓe tedduɓe usten wolisaji kewɗi sakkosaji kewɗi ñooke kewɗe mbaɗa noon nder cuisine ɗin sakuji maaro gasɗi ɗin sakuji farine ɗi a hutoraki jaltina ha laaɓa ɗi tasaji julɗi ɗi barmeji kelli ɗi kudduji bonɗi moftadi toon haydara nafara jogorani naftude ɗi jaltine ha laaɓa ko wawa fewnitede hen foof wedduye musidɓe tedduɓe suudu yo wol livre tawa hay soko misilal samirma jamma aɗa wawi yiilade cuisine ma yo won livre nde won noon hay sinno wonano ɓowɗi ɗi ko wayno mbatoji ko wayno liguiji ko wayno kafaruji e ko gonto ko son foof e nder cuisine aji men e nder taroɗe men kala to waɗi ñooke sa ñokti ma taw hen ɓowɗi ma taw hen kafaruji ma taw hen kowoje saaha ma taw hen jaahe sa renaki hayladoje ma taw hen musidɓe tedduɓe ɗum noon toppitoɗen laaɓal usten ñooke toppitoɗen laaɓal e kala saaha mbiɗen mbaɗen aménagement général ene waɗi hande produit ji ene puufe galleji e kala saaha ƴeewen ɓen gara puufa e galleji he mbara kafaruji mbara ɓowɗi mbara kowoje e laadoje musidɓe tedduɓe en keɗima e ɗeɗo balle Abdoulaye Sarr laabi ɗiɗi joni ne haala e kabaruji men ɗemgal Pulaar wonde woni nokkuji to watte kewuji ko wayno inde ɓeɓela ñiiri kosam ko wiyete laah yimɓe ñaama caggal ɗum fodde temedde yimɓe kala arnoɓe kañumen foof paata mbaltoya hôpital addata ɗum ko laadoje walla ko wiyete reptile woni tigui mbatiji walla lugiji walla domburu sahani faburu nde wonnon ala ko ɓuuri faburu hewde tooke musidɓe tedduɓe ene wawi yande e ɗen ñamanteri yanay kosam ɗum foof ne adda rafiji baɗini ɗum noon ko laaɓal musidɓe tedduɓe ko adi kada fenda e biñoir kosam maɗa lawƴumo ha laaɓa hoto witan omo laaɓi e yeyne makko salte lawƴumo ha laaɓa ene wawi tawa laaduruji wondino e makko ene wawi tawa liggu soofi e makko sa fendi kosam hippu ndiyam yo hippe
kudduji men e tasaji men e matériel men fof yo lawje ha laaɓa hayso lawjama ha laaɓi ɓade waɗaka nokku to uddotoɗo huddoto so tawi a ari aɗa hutoro ɗum musidɓe tedduɓe waɗi hen ndiyam lallita ene wawi taw wol kullel metti ɗum walla laaƴi ɗum walla laado rewi hen ene adda tooke ene adda boros ne adda rafiji musidɓe tedduɓe toppitoɗen laaɓal sen toppitima laaɓal rafiji kewɗi ma Allah dandu en nde won noon seɗen teski sa yi cuuɗi cafrirɗe ma taw ko enen ɓuuri toon hewde ta yihide pharmacie uji ma taw ko enen ɓuuri wawde sodde leɗɗe eɗen koppareje noon ɗe codaten jamma ñalawma leɗɗe musidɓe tedduɓe eɗen mbawno rentade ordonnance goto paludisme ene wawi sodde fabion ngaji 4 fabion ngaji 5 musidɓe tedduɓe toppitoɗen laaɓal toppitoɗen fabion ngaji sukaɓe men e oɗo saaha yo sukaɓe kirto law ɓe kumane fabion ngaji mabɓe ɓe ɗelo nder fabion ngaji e rewɓe so wiɓe kadi musidɓe tedduɓe yo ndento no fewi nde won noon debbo cowiɗo holno heɓirta pali oɗa wawi yettade ɓinguel ngel nder reedu makko ene wawi warde ɓinguel ngel ene wawi tampinde ɓinguel ngel caggal nde jibina ene wawi tampindemo kadi kanko e jibinirgol makko nde won noon debbo cowiɗo no woni sensible no fewi guila rafiji ko wayno paludisme ha ko wayno diabète sukara ha ko wayno tension ngaji e gueɗe kewɗe ɗum noon kamɓe rewɓe so wiɓe ene yooɓe mbal laaɓal no fewi toppito laaɓal ɓe ndento gila e laaɓal mabɓe ha ñamanteri mabɓe musidɓe tedduɓe mate Allah ne danda en buuɗal yurmede so feri feeñi yende windere moni foof ɗuwa e barke ngal buuɗal yurmede men hande ko wasiya ko fate laaɓal noon beele ɗen kisa e ɗiɗo rafiji ha tengti e ɗiɗo rafiji ɗiɗi woni rafi paludisme woni jontinoje rafi ɓowɗi e oɗo rafi tawa ko rafi ndu reedu dogoru eɗen basiyo kadi bandiraɓe e reedu dogoru sukaɓe ha tengti sukaɓe tinnoɗen kala mo cuskiro ɓinguel mum ne wonde reedu dogoru yo dokko yeyi ɓuuri yawde yaccade nawa ɗum cuuɗi cafrirɗi nde wonno rafi reedu dogoru ko rafi jawɗo warde no fewi ko rafi gaynowo ndiyam cukalel ha ɓande cukalel ha laaɓa kadi toppirɗen jaram gonduɗo reedu dogoru wona mawɗo wona cukalel toppirɗen yo jomum yar ndiyam no fewi ha tengte diƴƴata ko diƴƴe labɗe woni ɗam ɗon ndiyam biyeteɗam Evia walla ndiyam biyeteɗam Omayo ndiyam bidon ngaji eɗa waɗi inde kewta ko ndiyam labɗam toppirɗen gonduɗo reedu dogoru yo yar ndiyam no fewi nde wonno reedu dogoru musidɓe tedduɓe heewi ko vidde ndiyam neɗɗo ha laaɓa ha neɗɗo waɗa ko wiyete déshydraté woni ndiyam ɓandu gasa e ɓandu mum ha laaɓa ɓandu jomum yoora jomum waɗa ciñol musgol ɗum noon toppirɗen musidɓe tedduɓe yarde ndiyam kewɗam cukalel to ari teskima e cukalel reedu dogoru ñalawma goto walla walde reedu dogoru ronki danade musidɓe tedduɓe sa fini subaka law nawa ɗum hôpital an mawɗo ne sa teskima reedu dogoru a waldi hen sa fini subaka ya safroyade mbasen néglige reedu dogoji ko rafi jawɗo warde musidɓe tedduɓe ko rafi jawɗo rabde beele Allah ne danda en hen danden hen ɓesguji men buuɗal yurmede so feri feeñi e nde windere moni foof ɗuwa e barke ngal buuɗal yurmede comdiɗo e ɓatake cellal ɓalli e sowtowol musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba yo Allah rokku en ñallude jaam on mbiyama kettukima laaki jaam.